Salam alaikum badi irabe ndaro be amin ha halir du CGN kala maude fu en biya jabba ma modon to on gari jotta ha taskara kamen gaddan taon kala maude hande bo maude japande tati lewru setto hitande ujune didi e nokas e go'o dum be yada be hande en biya e lewru sumai sappo e jetati remudum e cikanni do e don majum en don biya jam Allah ki sal en den ka won e modon non fu modon daran be amin en non hande bo en gonan haddo be tilimbe tinibe dari be darnde timmudunde hakko larani fedde de CGN haddo non mi han jabbugo be yoga do yoga en do wondi haddo be Alhaji Ahmadou Petti ha jungo am nyaamo Alhaji Petti Ahmad Petti jabba ma da fainta ha hande bo yali hande bo en kawde haddo ha keben ko banginen hakko larani computer CGN ta Allah muy en kebanni ko en matina yimbe ga na'am hafa ni don dibe goto tinido darido e tiddo en biata Umar Siddi mo somata Umar Siddi mi jaba kema fahinta hande bo ha mi jabe Modibbo yali on chana ma misani wondabe hado heditobe en be larobe en ha television ga meden bolwanten fulfulde hande nyalaade jumbare na non en kofni kala larobe hande en dagambadi hausa jeedidi en non en don biabe en do tokkitini taskara meden bako wi en non man bo en mbibe kala ko bengi en do mari tongode meden be poti be jona en ha tongode den be pamtinande de yakaji Allah bo betten pamtingo be de ko yata ha CGN do e don majum e Alhaji Ahmad Petti en gibe jole CGN hande en bi en keban en pista en bedda pamtingo himbe komarden haaje to kuuci den e hakolarani CGN don woni jode meden deato e kadi kayre man on do jokka hande ban bidda fistin do himbe hande kolarani merci Modi Boyali be yango ala CGN ala CGN do en do mari haaje kuje ni wagare hande kuje ko en mari haaje man do en bolwi hare ni ko sali min bolwi ala Kolara ni hala yake jangin gobi konle kol adana yake konkur man wadi. Embi le no gas edidi le urume waran dudo konkur man wadan hasare do. Ko embi atakam adoman baba bikon en maro be haje jangir deman kampu maro be haje bikon murum jangga ha adana. Kampu ko embi atabe be tasko be da ita be tasko be mato tra be himbe CGN be keba habaruji labdi hebano be ngadira be kon man gara composer to amma aran man kam be arta be coda carte CGN kam ngam to wala carte kam waddan bingel mum composer ka e meta bingel ka amma o anda kadi kanko bo wodi ko makkani mo wodi ko makkani mo seeda ko hani kam o mara carte ma ko ni o wona kanko bo o midi o odon wondi be himbe CGN o dawri be mabbe ni CGN kam kurata margo haje ngam jangirgo CGN hocca bingel man jangirangel ko jangindangel do nangam hala carte je carte o sodata do jangindangel a kanjum ka wala ko dum yotti bawo tan dum hollingo o do wondi be yimbe CGN kanjum man do kanjum CGN mari haje ha ko larani wakere baba bikkon en be mata be tabe numa bo dele man ganda yi ngadum nyalde no gas e lutti to jam kam hunde do mi andana mi biata konkur kam be fulfulde konkur man wadan ha sar CGN do wala ha do man be ngarata dum don dere ku jaman dele man bado tiri machine dikay himbe taskitano dum diga law do mi ko wawa tabi go hawa kere ko larani hala ko en bolwi ha ko sali man Umar Siddi en bolwi hala adana en gibe bibbe arande no don no jangira e dum sustini bo hande saaro en e hanno ko je godde fere e non bibbe man bo be justinama hande be himbe tini be dari be wato ngendiyan ken bana en gino be samiele to e non non bori go berson baa don kadi bo jotta bo dum wadan ko wiete lardo ha der saare CCC do e kadi dum e dum besdata do bolle Ahmad Petti ko besdan mi haade de bolide de Ahmadou Petti wolwani ko larani bikkoy men wonbe ha college adena yawunde turki accu konkur nga wi ngado wa der nyalde garoje imbe taskano dum mi demi loro do bikkoy jangobe ha college adena man ngam do ko anduden nyalaade chaade de do directeur college adena man gardo ha do
CGN jabbi mo be superviseur général CGN kanko be tokkido mo wodi rapport ji be gaddani yimbe ummatore e CGN be bibbe mo goni haton pama de deno bikkoy man aran kam ko be arti be bolwani ko larani bikkoy CGN wonbe haton do be ngala problème be jobayi manaman de deyin e amana nga président Bayrou Fadil FT superviseur général be yimbe CGN hokkube moyen gi mudum dokki sembe mudum dokki sunkol mudum dede bikkoy man jangado ha dede windabe jihare CGN kam be pat be jobi scolarité mabbe be jobi hakke mabbe kanjum do wala bi CGN jangudo rowani be rowtani fu mo be medi ha l'école man bangeten ha l'école ji luttudi engagement dede amana ka yimbe FTA CGN man côté yoban go bikkoy man bambino jobi alhamdulillah be jobdi didabol man bo directeur man be yimbe mako be bolwani hala comportement bikkoy ji man ha der l'école man wala bingel CGN gotel ngel be kattiti do wada désordre wada fitina der l'école be jari dum ha conseil de discipline wala bikkoy CGN do be jari be don jobana be l'école kambe bo be don respecti e dumani do dabiyaaji l'école de deno be tawi be tawataake ha der be jaata l'école be tawataake ha der tognotobe bikkoy be tawataabe ha der bikkoy be jaari conseil de discipline tatabol mangol man bo ko laarani jangirde mabbe man bibbe man do burna mabbe fu passi hatta wa wodi der mabbe kebbe bourse jahan turki ba wadobe classe terminal suudu ragareru be classe premier do der jeego jeedi do mo direct be directeur man limti bikkoy ji yahobe yaasi lesdi baawo bakdo bikkoy CGN don der ton hollini ni kadi wodi nafuda CGN man waddi haade de bikkoy ji be ngati ha der l'école man be passi be jahan yaasi lesdi be ngala désordre be jobanama to do besde ten ko laran der bikkoy l'école man to en daari dum do en baawan wiigo saaro en wodbe be gadde bikkoy mum ko jamata dede ko saloto a CGN be adena be en bawan wiigo be concours ji garoji do kambe bo be gadde bikkoy mabbe ngam wala hala fewre haton wala hala sarge bikkoy be min efti min kochi man der CGN man do be jobanama be jangi be passi dede haaje le kolfo to be gadde dossier ji bikkoy mabbe be inscrivo ha CGN be joba carte d'adhesion mabbe be carte membre mabbe bikkoy mabbe ngara composer to passi CGN hoccanbe walotobe yobananbe l'école ji mabbe na ayettama Hamadou Pété ndia en don bolwa hala burna foto dum wolwi hala hande carte nastugo ato hande biater gal CGN mbieten carte de membre dum do mari njubudi be certindirndi wato mbieten ndido mari jowe ndido hertana wodde ma ko dudi wodde bo ko famdi burdum famdo ko bandum sunkunay ulum mesi modibo ali burdum famdo ko man do dum boro sappo burdum famdo ko man boro sappo man do bo be bi ay sey to awari ayobi de jotta ta awari hande a hokki ko boro ma didi a foti a loro a bedda ko tati be hakkilo do a hokkan dum ta awodi anniya amma wodi nyaake be marata haaje reunion fere be biyan jotta kam se marbe carte ngarata to wadi carte awala carte do ni awarata anana ko bana jotta reunion pa o je salino be ngadi bi baba bikkon en ngara ha jabbo directeur adana man be envoyé fere wari be gomna mabbe yerbi diga turki wari diga turki wari ha adana man be ngaddi mo ha do be bi baba bikkon en ngara heba nana habaruji kesi baba bikkon en man min tato tan gari der amin man do di don mari carte goto ma wala no carte nyande ma non be o dumani o wadi dabare carte man jango man o hebi carte mako to ko larani banni do na yi dum cemtu dum ha dabiyam ha gendal be hunde be ko don eftani ma hunde ko watta bakin boro temere didi be gelde kremer tati mi biro mama l'école man do habbi kon man jangata do darja man to awaran a yaha an a yamanon ha a yoba do dum buran million refu amma dabareji be dume habdi ha wadi be ngarti dum boro temere didi be chapande joyi to boro didi be chapande joyi do to kanji bo CGN ho animadi wala ko an ka a yobata ko dume wala
ko kwasu yoban ta bingel ma do singel a jama jamu magel tan gel nyaman gel yaran gel walu to aye alari an fu andi ko be ma bi borte mari jota bo di ayuban to amma war yo bu carte mamru boro sapo carte d'adhesion boro sapo carte carte numero bo boro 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 sapo edi fu man hayta de dum borno gas edi amma yimbe kadi bibbe chapande tatu e jena yo jangata ko CGN yobani amma baba en min tatu tan ko wari dum e bo ngam wala carte cemtu dum bo ha meden goddo wara be bi'a dum a wala carte lora to do nayi handai ko hani kam bana CGN man habdi hu i alkawal janginan bikkon do enen saaro en bo haani enen bo en efta alkawal en mallita CGN en cooda quartier ngel kam de be mari haaje men bo futto en ngodi tankam en ngara en dawri dabbe mabbe dum boddum ngam wala boddum ma duya do bana dawridi ko to en don dawridi do en do chaawotir en cuddotiran amma en dawri day kan en andindiray to do ko mi di besdugo ha do ton na Umar Sitti en nan be hala quartier do min mi do sika tema himbe ngala hande fintinol timmudungol hado yake karte yake fere goddo nana boro sappo e didi hautade be jobdi en biya cotisation hale urufu boro hale urutima boro sappo e didi tawti boro ngol karte d'adhesion yake fere bo tawnana boro sappo do yiya bo ha bindi man fu yake fere do man do dum wembinta himbe nana sa nastu ko yakanna wala wodku perpir tanto himbe ha ko larani de budi man ay wala ko dum wembirta himbe modi bo yali nan mala boro ni dum bolweten to na sappo dum sappo ni di ko himbe pama daga carte de membre fere carte d'adhesion fere carte de membre primum do jodi fere carte d'adhesion do jodi fere to ayobi adhesion ayobi membre kanjum hauti wadi sappo ni gabe jobanta chapan joyi bona don bambida fere don membre en vip don goddo o suftan o nasta ha mangaman o yoba boro chapan de joyi ngam dum memata mo ha jiaji ba mako dum wallitan bo CGN goddo fere kam ma atawan mo ha sappo di man o woni o tiida o yoba chapan joyi o wona ha dowman ngam be andita dedei dumani tidal mako be yidgo CGN man be yidgo hunde man de yaha yeso to min jamda rayo am kam na dum hala boro sappo na hala boro sappo yidi dum hala ko Amadou Pété wiata yimbe pintanay pamay haaje man adhesion be cotisation man fu jobdo boro chapan joy hitande jobdo boro sappo yidi hitande malli jobdo boro sappo fu be paddu mamru en CGN non be bindata haton wala ko dum sanyata ko mara haaje kam innu man o wari o yobi o don mari carte ol makol gam kan jumdo dum dandite don tammi o ca misalu a ummaki a dilli ha yawunde do a wi a yan ha ndara goddo a yeyi a presenta ki a innu man do a membre CGN dume hollata a membre CGN sil mara carte na dum carte ol mangol to jabi o lari a membre CGN do kangol hollata a membre CGN jonta yimbe wadobe der parti politique goddo wi ami goddo UNDP mi goddo RDPC mi goddo SDF do a goddo RDPC do na be carte membre malika carte d'adhesion da carte da inde ma kanjum hollata adon ha parti kazawa to CGN do na dum parti politique dum association mais association bo na dum mari dabiyaji mudum ko hollata innu man o do wara bangare tendo o do yaldira reunion ji oro hokka rayuji mako do ko yarata association yeso mena wala dandite association man kan gan woni carte man carte membre fere carte d'adhesion fere adhesion ka hollata anasti kan gado na dum tumfu ngada tanga dum de wore me carte membre do dum do renouvela hitande fu dum do fuddita hitande fu dum do fuddita ngam annen nan ndo nandi yake jaharle ya jaharle ji dunya ngam heba dum mara e chapawal sedda kesman do dede hutinirta dede ko jarat gal kugal man ko larani fonctionner man maga hande so den bigel so den formel ko ngam superviseur men do oftan eftanien dudum ha maudi do wodi ko dum nafrata sedda ha pamari man to haje man kam na sunkuwol haje man do goddo mara carte man do dum don bana dandite kanko do
o goddo mo CGN to wa botiri be goddo bo o wurtinan gol o holla kanjum hollata kango ka wodon der CGN o buka be majum o do mari tongode mako te mabbi ci deftere CGN be tawani inde mako be tawani inde mako be lamba mako nam ala jammadu ha ko larani bibbe tammibe wadugo NB concours lardo ha lewru darotondo jangodo no gasse dida premaru bida e ben don bibbe e kambe man fu be bindete ha der CGN tan fodde ko be ngada e lardo man na wala ko to saaro mabbe windake ni heibe ah kambe gam kambe kam deja to be ngari be ngadi concours do ni d'office be don mari be ngada nan be carteji mabbe je ngam kambe be bikkon be kol ay kala ha dum e fu ha bikkon le kol dum don mari be koytinani be don mari hoyti makambe kambe be be ngala haaje sey to be ngari be codi carte be ngari kambe kambe bikkol le kol do tan hei be ngaran be ngada concours mabbe ha superviseur général mo en biata docteur Alhaji Mamadou Bayro Fadil kam na yi ha bana hitande salinde kam ma o bikkon man wadani be ha do hander sare do ma wobbe fere warbe diga dayi dum kam ma ha do balata nyamata ha ngadi concours man ha timmini bawdon be ngadi dabare no kotira do hala kambe kambe wala ko be yamata be taskano kugal ko waddata be ngara bo be kuwangal to be kuwangal do bo to ha do man be kuwangal do be don mari hoytimma seeda be to be kuwangal ha ego ngam wargo ha sare CGN man do CGN man ko wadata be yimbe to do man do dum don mari dum don mari noy be biata dum don mari paten biya yago haleki buran do tokki itama ki wadana ma goddo ko larani funkalo yo wa manni wala pama ko diro to kanjum imbe imbe bo sey pama be pama jangirde bikkon do baba en man wobbe fere do goddo fere cemtu dum wi'ata waddata bingel dum goddo fere negligence tan do jodi goddo fere bo dabbitita mar andugo ko salata ha dunya o don mari bikkon o do jangina be amma o anda jatanargal jangirde bikkon man hunde man seyde don mari haaje de don mari haaje ngel do a ayna ngel to a warti a jamangel ko ngel huwi hande noy ngel hebi nina ko ngel yidi wadugo dum on ngel mar haaje wadugo kangel bo to ngel jangido gal to ngel yidi a fama ha ngel yidi a orientation biata orientation da a tokkitana ngel gal ngel yidi man don ngam heba ngel yottane addo ha marda haaje ngam bingel do to jangay hande wala ko dum nafata e nyande nani Hamidou Bello wali haddo bi yago bi don bi ko ha adana walliti masinta ngam bi ko man haddo ni hagi kuji mudum e be hande ha yingo mudum ha lardoji ha jangirde man fu e batano tobbe kewde amma daga yi hatto man tobbe on besdake e burna fu do warda be tobbe sappo e nay hakko nandi be majum ko ngabbe jami tobbe sappo e jeetati ko ma sappo e jeego hakko yowi sedda fodde ko bingel heba bourse ko biida jotta do tammi dum fu majum to bingel tiidi de jangirde man tan yari mo o hebano dumanno Omar Siddi to ala kam baweten wego ha kam bolwoton ga larani bikkoy do ayi be adam Allah luttaga ko moy fere fere goddo famu mum don towi goddo bo lesta famujo to jangirde ko larani jangirde masalam fu de latinde ajamia de latinde arabia haaje goddo to ha o janga do ga ha o mara andal e lawol gol goddo tokkoto ha heba andal bo kuje didi do mari chabbawal man kam tinare famu wallitan ha lawol man amma innu man to yidi o mara famu o buran dunya fu famu to o wala tidal be munyal o yayanata ha lekkol man o witata ko do famu mako non he antamo goddo bo to yidi ta o mara famu man jur o mara famu man sedda o lato o tido o yaldiran ha imtihanji o yaliran ha be janginta man do tawa o buran mardo famugo o witoto bo to taba biddo mo bolwanda do dum ha iwde mako wi nokkure de o ummido environnement biyeten dum do
woday nani office dan be bikoy be ngala haaje jangirde office dan be bikoy bonon daawon hande o ittama nokkure man o yaraama ha college adina nokkure man do be don mari aynobe be don mari cuudi ay aynan be jamuuji mabbe aynan be haa be balata aynan be nyamduuji mabbe aynan be be biitake na be biitake do kugal saaro be societe to innu man do hebay dum ni bingel man gel bolwanten do o hebay condition ji man di kawtay chabaji man do ngure mako do aynama walgo mako do aynama o witake na o witaki o famina o famay baka amadu pette watta do kanjum man do wadan duddum bikkoy men gurti lekol nasta bonon daaji gondi gan wala goddo musuklani do haje college adina man internado gam be itta bingel man ha nokkure den man somde de woday yara mu ha nokkure de biyeten senide de be aynatamu to sottago bingel man huuta college adena do nokkure man do wodi jurwallidita jonta kam bingel man odon ha 14 de mois en masalan sur 20 marbe 18 20 don yeso mako yahobe bourse o ha o ummi do daayido mo ummi ha o dilla ha 18 so dum hunde sande machine ha mako sey o huwa sey be hakkilo odo yaha yeso odo huwa gam faamu ngida do kanjum fu dum huwoto andal do dum yaltan goddo modata ko nyalde wore odo janga odo janga odo janga ha fina nyande go feri to kanga mbayten wi go do wodi ayetama fodde komburten ha ko larani yakeji jangirde man ngini ndeato minan do superviseur general wolwi hala hande e jangirde de be tammi makutut go ha marwa adana man amma hatton man kam dum nasto be famar be hesbe tamma tammoto mi ala jammadu wor ko bezata famtin go en to majum na e wodi modibo kanyum do bikkon der be wato bikkon be do mari haaje hatton man do bikkon jangobe ha 6e passi 6e 3 6e yago 3e do mari class dubi tati do interna man kanyu boddon to wodi marbe haaje wadgo concours man kanyu bo be ngadan haado man kanyu fu daga haado man kanyu wado to haado man to marbe haaje man don be ngari haaje man wangi ka be ngadan bom to ngarai bo amma kanyu ha marwa interna man ha marwa woni haton man bo adana man don kambe on nyande man be bi école man don be don ko 6e yaru 3e to don man bo ande mo mari haaje wodi haaje bingel mum ko ngel maroman ton ngel woni ko don mari bandum fere don mari bingel mu ha marwa ko nandi e man kanjum man bo information man do en pama dum en dumano kanjum man futo to en kebi bikkon man bakin deede wada man do wadan haado man bo ngam haado superviseur men do mo Allah mangi darjam wala ko acci ko nafata goddo nor kam pat to woddaleno dum wado to na do mi di wesdu gadu na Omar Sidi fodde ko gurtaden bimi en bolwi hala dedo tobe dabbitobe bak e ko nandi be majum dillobe hebobe bourse den en nani kadi bo hande ko borol belngol wari dedo hitane nastande be maran haje bibbe daga 6e haya go 3e banno bieten wato suudu jeego apru haya go suudu tatapru banno bireten kaddo man ko bezdanta en haddo hikima kaado ka superviseur mari den bo lattake ha der bernior marwa den mari bo ko mbiyeten gam college adena man do be don mari ha kurmi ha men yawnde ga woni yawnde do interna man do ngadon iga segon ha terminal mana chuudi tati segon premier terminal CGN do de ngado base ya duwala do ga fuddiri second cycle mbiyeten do iga second premier terminal bikkoy man ga suglani mana concours be ngattan haado no gasedidi lewru warande do dum bikkoy njaho hon second premier be terminal tammi compose go to be passi CGN suftander mabbe man be parenata be hoccata charge mudum be janginta do CGN dum wada dum wadi dubi didi hande ko ngidden besdugo hikkado college do nga do exista premier cycle do ha marwa do nga dubi fu nga don iga 6e ayaru go 5e 3e 4e 5e 4e 3e don yonda kam CGN man do nga yidi nga suglano bibbe norbo wadobe premier cycle man to l'école ji man didi ngota ha yawunde ngota bo ha marwa yonda kam haaje man do
bitkoy men wonbe ha yawunde wonbe ha duwala to yidi wonbe ha bertua be ha garuwa marwa gaundere man be gure luttude man do kambe man to be gidi wadgo premier cycle man mana man goddo man o wodi bingel mako malli bi derdi ko yidi janga 6e 5e 4e 3e CGN créé centre d'examen ha duwala ha do goddo foti compose je 6e 5e 4e man to o passi CGN hochan charge mako yara mo marwa o janga to yidi bo compose ha marwa man to o passi to dum 5e to dum 4e babe cuglani no bikkoy second premier terminal do hikka fuditande do be cuglanto bikkoy 6e 5e 4e 3e fodde dede no be passi don haaje man naam wodi ayetta ma Umaru Siddi mbiyatan mbata hakkilo tata nasta weyo en di Alhaji Madu en ngettiri dum jawmirawo be hebugo hande ballal ko nandi be ngaddo do dum hunde nde dunde wo wakano hebe ko e kadi do man en andi do tokkitiri do banni man e kadi bote CGN duudi heewi en bino en ngidi en kepta faandare ko woni wato objectif kanyum woni faandare be fulfulde objectif CGN ni kam en puddi heptugo ngam amma kadi an de adon ha der saaro bibbe ko jonitirta saaro en ben ha ko larani yakeji yi modon onon saaro en man yedi ka tampata ngam daga de ado wolo ha ko larani kuje de jahanaima metti Modibo iyali kuje ko yahanayam kam don jur kuje ko CGN wadani wadanta wadani himbe jur amma himbe bo himbe bo pamaina min kam heptai ko mi wi'ata non wirata dum hande CGN don gawari dum on haaje maga bibbe nor ha nga finditina bibbe nor do be finta enen do ha jangirde do en don mari ko be biata en do chakiti seeda ko ngab jotta kam en don janga bo en don no chakiti ha en loro en mabba wato wolangre chakita gomeno do en mabbane de wartan en potabe luttube do no ngatten CGN FT der rabbe kap dangaran kauten dauriden balliten janginobe jangobe do be jangina bikkonji janga do CGN moy bo horejo man Alhaji Mamadou Bayro Fadil kanko suglani kanko waddi deman wari wadi yimbe fu dari hunde ne nafore de don nafa en jotta kam enen bo ta meri den le ta meri den le enen en baba bikkonen bikkon do wala sara nasata ha meden do a tawata bikkon jowo sappo enen en adda darnugo bikkon a taton a jeegon ani en no Allah hokkima fu en do jodi to temer no gasma no gasman amma no gasman do fu sey be janga ha be janga do bo an fere ma jungo woto do o jangata hunde do sey ni juude ka kawta didi a janginan bikkon no gas kam ta hebi wallina na yi dum hoytimma e ha hoytimma man wara bo na sey an bo a hafto a wara at nasta hauta be himbe man e ba on kuda he mon dumano ni ka en fami no dandu mada ha saro en be fuma be kawra be ngara be besda famtu gono dum tam misalir ko hande be ngadda bo bibbe mabbe hande kambe bo be keba hande de be botoro e jangirde adana en getti haddon man do wonnon en biyen bolwana na ko laran hande de ngurdam e gendal e hande ha ko larani yakeji CGN hawtade be hawtu go himbe e wada ballal mudumen e non non bo wala se fodu e kanyum man bo nayi CGN do dum hunde on Allah wadi Allah hokkimbe ardi do barkantejo mardo hikima odo haba ha walli habda odo haba ha mobta himbe himbe kawta dawrida ballotira o do holla ballal mako de de ko waawi de takonder ami ho anama ya no be biata dum bana wigo misali be fulude be wodi no be funo biirata ni men do biira ban bana menen ha amin be do biira misalu misalu dum arabre ni ama yeru menen kan men nanu jemi ma do jotta anji awol wata do ha amin to be nanata
min bo jemi wolwata do ha marwa do burna fu be nana to misal to misalu man do jotta ha ha der sumay do na CGN walliti bana ardani be ko larani wakere julurde na en andano dum ha men do kan en andani hande julurde ni be lima bakin julurde chapande ko temere be biya ballite julurde do gadane be ni a a en dokkebe marori a a en bornebe limse a a en dokkobe cede non ko mo ya soda ko mari haaje dum fu CGN wanginani en dum holli yide je CGN taskantay bibbe jeha woyla nor ha ma be me tana jeha ma be man fu wonda be fu do do dum kesum ha do min kam ha kesum man do enen bo ko midi ka enen bo en tawele ngam goddo ha hokki hunde sedda fu an bo to petitel ma tawa ma der man do an bo wodi ko a hebata gaddo dum do kanko mo hokki do kanko kam nayi o hokki barjari hewtoto mo kanko kam an bo jotta kam noy ngatta ha barjari man hewte an bo na se a wallita to a waran a tawe ha dawri dal to a yahan a senda to a yottinan dabare habaruji goddi fere to to be ewni a waran a tawe na wodi ni an bonu ballindita kanjum man don en mari haaje hande ballal bana galdo do dum walliti dum ustani goddo fere bana en andi bana liman en fere kambe do be ngala sanaaji goddo fere ka dum mari sanaaji dum wala ko dama goddo fere bo en andi sanaaji pamari to wodi ko walliti do jammado be bi ko te ko fu do mari haaje walle ko yowa ngam ndiyam to goto balam do to dam mari ngam non beddas dam do beddate ko do balliti do man do Allah hokkuma hayru man na wallitabe bo Allah hokku be hayru man kambe bo amma retour kam kambe bo e kabdani e bal be ballita balliti do man bo no be na ha ko larani gendal e ko landi e ko biiden do naam ko besdanta en do majum ko besdanan mi en gam to mi faami yamol ma do ngol don nasta ko biyeten solidarite CGN naam jodoral gendal ngurndam dam endam to endam ji man do sey kifendi didi ba jonta amadu pette wolwani gotol der duddi di duddi amma mi hoccat mawdi didi man mi yidi mi loro do maaji aranal aranul man gam endam dam tawego ha to hunde hebi goddo nande endam dam hunde masalan ba o wi nane yeru goddo hebi biddo do mari haaje yimbe ngarana mo inderi CGN jaado inderi inderi wadan bakinta kosde kosde ha do alajia hebi tani rawo be zang bayro gaddo delegation CGN yeyi tawa haton do dum don der jode hawtugo yimbe yi ala Suleiman hebi biddo wado CGN mopti do yimbe bakin chapanta to chapanna yo jehi jaldiri haton mayiti ji ngadi be nyawji CGN president bayro ummindo yimbe CGN hado min jehi min chani mayiti ministre premier ministre Sadio Ayato ha ha yawunde wotbe bo yerbi dum jehi ha garwa chani sali dayru nyawi CGN ummini mota yimbe bakinta temere temere dido jehi cinkani mo yake jamu ma ko no wai warti l'hopital CGN jadum e sardawna be nomi dum directeur CGN ummindo ummatore mota bakinta sappo hado yehi assistimo wadani mo barka alaj garga bo bore ma ya du wala hado CGN jado tawa go ore mago min yawe min tawabe tatabre mako to iranta dido do jonde di kautal di wakati sunoji be seyoji pat CGN do tawe a mambur CGN a resort a bi woyla Cameroon to dido di kebi ma fu CGN don der maji gade teedi der di limtuden balde garande CGN wadi comité musulman be chrétien hautade julbe be tana julbe be mission be jahan be cinka be assista fami cardinal Tchoumi madame premier président men ayjo maynama Sénégal CGN gaddo délégation tammiyago Sénégal sinkana fami mako ha Sénégal do haaje CGN gal endam dam laranay hunde endam goddam dam CGN wati bo dam Hammadou Pette wolwanta endam dam hunde goddo fere kam o don mari haaje ndokkamo sedda
masalan ba julurde de olimti chapan joinder duwala chuftade de liman en man be ko sorata les liman man fu wodi ko sejen wallitirta be be envelope deidei ni be doftira sumaye mabbe dum da biya meden ha enen julbe bibbe woyla kamrun sejen gaddo dum ko sali be communautéji goddidi darana islama to do bo dum wakkati sumaye sejen do wakkati sumaye bannido en dam dam hunde man do be do chuklano miskini en be talaka en be atime en en gibe president men bayro fadil be fondation mako daran ga atime en ga e sumaye do ha village ha do texaco o koydo kuje dudde o hokkibe borninche pade nyamande to do tabo dum lewru sumaye programme man kanga man do ga lortoto gam bibbe man be atime en kambe be ngala baba gaddo tum an awodi ba ma do waddani ado sumto do nyama yara do der programme di sege der programme di superviseur général koltungal mabbe bana suma e jonta julde waddi hore sege en do mari budget président bayro do wada jungo gam atime en man be ngala baba kambe bo be keba nyamande man der suma e do be keba koltungal be keba pade mabbe to idi man ido maudi man do kanji woni jonde de kautal jonde de endam jonde de biyeten narral ha CGN naam en biya kalamo dai futo nan de ko CGN wontiri hani kanko on fu habda o yaldira der CGN ko daya da ke dai mo woni bondi en biibe CGN do mabbiti dammugal modum bana superviseur general ya ke derken fatude nouvelle ngari addo non man o wi dammode mako don mabbiti Ahmadou Pété e ngam majum yewniti en nanbe de hande bote CGN do wadda ngartam en biyata ko nandi be modum e dum hundon banayenan kam newu gaddo wala nanane do dum wala non en bi Allah jottina docteur Bayro Fadil Balde e wari holli en dum hani jokken dum e non jokkirten dum hala jamat pete e merci Modibo eli non jokkirten dum kam taskor en garod en darod en garen ha CGN man do jogoten be CGN man do ko mbaweten wadgo kam fu ngaden garen ngatten ngadden yimbe ngara be men be pamay pamtinen dum be ngara en chaawotira ngam o finditini en dede no gonnoden boyma no saaro jamin boyma gonno banni be gonno boyma en ngari akurmi do bo komoy wari jahangal mum ferem komoy wari fere wari ni en ngari en kawti jotta kam Allah hokki en ardi do mo wari finditinen ha do ko en pinino en tawi de en pini en tawi go o finditinen go hande kam sey ngaden munyal be effort ngaren kawten tamotiren chaawotiren kuude ndawriden ngam wala bana man ngam ha wakere beldum be mettudum fu en boydan en jaldan en baldo en pinda en dano do don kanjum mara haaje to en gadi non man do ni en tawan do do duubi seeda kam en cinkata ko en cinkata jotta do na e mam sibi nde en gaddi hala en dam be yidan ko bandum en biato en bi hala en dam fu en nan be superviseur general wolwi hala babe e babe den bo yelo yela mako hande himbe dudbe don ha wuro goro do be don njoba chalaje ha be gona e mudum nden hande o ha hikima mako yi to dum sonotiri be marbe babe e hande en ban kebi babe be hoytimma do man bo kebdo o gaddo dede hande dabareji majum ko biyata en do ton Omar Sidi ko biyeten kam duddum amma ha fayin en do ko chadidi ma pindiji ha dede gadaadi malli gadetedi keben pamtinen ummatore e hukitande CGN ko nufa be heban go komoy nokkure nde wada iyalu nyiba walo masalan arande man gam o fuddi o waddani en yimbe ngomna suglantobe chalaje be biyeten cadastre sik naam sik okay naam sik do CGN signe partenariat be mabbe hautade be mabbe membre CGN fu iga kuwo kugal gomna iga pilowo iga ku mardo sana'a ben man do be gaddi president bayro waddi be cifanake yimbe chalaje iga haado ni haya duwala yarugo yawunde yarugo garwa marwa chalaje de gomna watanta yimbe choda
don jobra seeda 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 don CGN gaddo dossier duddum ko dillanta yimbe chapande nayo ha bura ben man do gam be keba chalaje masalan ko do do joba haya der nyubello bor chapan jitati lewru mali boro temere be no gas lewru sare hoytim manga CGN waddi be sikdo sare man de don ha yasa de don ha yawunde de don ha kansik ha marwa mali de don ha jambuto ha garwa ayoban boro chapan jetati man di jobata haya manane amma do soda sare man mali bo ayoban boro temere di jobata haya manane location 20 be biata dum ado hocha dum haya jobda ado soda babal man dum foti dum ya dubi sappo sappo joino gas cede sare man timmi amarti sare man chalaje man didi be gaddani yimbe chalaje di chuudi didi chalaje di chuudi tati be bawo chuudi mudum be kisin mudum be yajjargal mu hayasi goddo jodoto yara hendo yo fenam president bayro waddi e ha fayin bo odo porto ko siongam dum kugal gomna ben be ngala dereji malli be kuwata gomna be dalilaji mum pamdi do odo heda hakkunde mabbe kanko president bayro be sigman o ndarganawal ben man joba odo o no mbiyeten odo fadi odo faddani be ha nyande to be timmini be ngala dereji do inde mabbe to ha fayin ko larani babbe be chalaje ko o nufi ha CGN ko CGN habbi walliti go bibbe woyla Cameroon puddiren ni ha wurtorde duwala yeso bonaberi ha ndobbo ha bomono do president bayro choddo hectare ji duddi o sodi ha otokton en duwala be biyeten asliyen marbe babbe be gomna man den bo o wati dum ha o inani dum ummatore CGN ko moy wara sotta dum sotta bo be e priwa pamara o wadi coggu endam o sodi babal mangal de Allah do fecinani mo der babbe man ko moy wara taade dey e ko hani soda soda bo be lawol yobra bo be hakkilo do arti o wadi ko larani bomono ha fayin o don yamana en hectare sappo e joyi ko larani bibamba wurtor wakere yasado dum bo o don habda o sodalande nokure man jo inde CGN bawo man mambur CGN bi woyla Cameroon fu wara nanga babal de dengal wawata sottugo sottangal bo bi lawol do bo hadidi ha ragarewol man ko larani nor Cameroon pat odon mari nokkuje banni de o wi o wallitirta mambur en CGN be bibbe woyla Cameroon gam ko moy heba ha suddo hore mum asiri be iyalu mudum ha walata gam bibbe woyla Cameroon kebon gurto haya gam en do andi ha do do dudbe ngari tef godo burna mushkilaji gonduden do fudum haya ko himbe kebata ha temere futu a itti chapan jetati ko goddo hebata gam fudo yoba dum haya to kanjum do dum hunde tilimde machine o eftani himbe hunde tilimde CGN eftani ummatore woyla Cameroon to kanjum baaten wiigo ko larani babe naam e Ahmad Pete nan nyande fo nan be hande superviseur ha joine de jodi den baawore do o bolwudo pintindo hala man e hala babe sa kontama solan go himbe ala babbe man do e do man fubo holli ba himbe taskitaki ko bezdata wi go indo majo do go bezdani ba ha man kam do ko Umaru Siddi wi do ayi babbe do bana do wala do babbe babal ngal wadan en gade metre carré gotel wadan bakin boru juy pamaru man ni e so be so di babal man be tabitini coggu man be gasni babal man be dumanake wara wi amon bon war ho o de deno marda haje awi anka aidi 500 metre carré wi bewato waddu boro didi do man fu ayi yimbe men do be jobira bo seeda seeda en bi ay sayo ba jotta do fu dum hayru on Allah waddani be min kam ko mi wi'ata kam goddo to nasay CGN do ma o wadi erreur min kam ni mi yi'ata ngam hayruji man do di duddi wane limti hande haya bana Umaru Siddi wi haya do mi do andi yimbe yobata boro temere be gelde temere didi temere chapan juy bana je sik o wi do sik do dum boro chapan juy sudu chambre 300 salon chapan juy etati chapan juy etati do
an ka ado ba bor chapan joyi etati do ado jodi dubi ado yo ba dum cede bana awari asodi sare nyamande be lewru fa do usta ustu go na do usta do usta hatima to do dum wala no nane balla ngado do nga wurtin go yimbe der hunde do yimbe fu ha kaba keba kepta ko e mudum enen bo en kap dele en pama kon te wiata yimbe kan yimbe bo kap dani pama ngada e for en kaut en kap en gallutre en kauta en nasta en sutena soje en man don heba mo en ardi mo ardi do man mo efti man do bo kanko bo de go wodi kum tema de go wodi ko dum seynirta mo to en do be mako en dun en fuudo non Muhammad hara kare taskara meden fotte konen e Umar Sidi ko na tara kare kongudi ma hajode men dedo don de ragare kongudi am kam hande mahbe CGN malli mahande CGN yero ba ardido maga president Muhammadu Bayru Fadil be tokkibe mo president Abdul Nasser secrétaire général Muhammadu Bashiru minin luttube sarki faada pette min tabata ko ha CGN do wonbe ha maga jonta do bo tabata ko dum awre den de yimbe awri dubi temedde ujineje jonta en gam na kambe nanata beldum awre man awre man jonta de fuddama yaketo de haiti do bibbe men tanirabe men janirabe men tamminan go beldum ko mbawan mi wiigo aragare bolide am gam ko moy waray nasti ngesa man do wara o nasta ngesa man dum ngesa yimbe fu dum ngesa ummatore fu dum ngesa bibbe woyla kamurun fu en don mari ardido ardido man do mi tindinan mo odon bana darganawal mana odon bana shell o dum bargal o do tugani en ko o yidi be meden ngaren ba oden to en ba akedo en taitan ka fasirahi man to iga bargal man gal don gal do tugani en o bari bargal o do jogi ko yidi be men ngaren ba oden chaloden tan to ko mbiyanmi ummatore kam igabe don jogani en do igabe do tugani en do useni en ba o en taito naam wodi ayetama Umar Sidi ala jamadu pete ayetama do woni kakadi taskara meden hande kikide en biya en getti eve ha bawo karallagal to en non don be en wiya kodi dirawo mako gislen en non en gejitay ada musadu kayim tammi won go karallagal yebete ngal hande hausa jeedidi e non Abdullahi Sadu e konande mabbe en biatan on fuma non kofnama min geji tay superviseur biaton e alaji Muhammadu Bayru Fadil do e don jam Allah ki salenden ka on e modon hangondo salam alaikum.